Gilɓe njiya min nja, eɓen tan kaala. Wonɓe les men bo dow, rokkat ko Allah. Dalaɗo wuurde kiram, yiɗatama jam. Bonde inde ma an, yiɗa yasam. Sagoji maɓɓe e men, ɓe ndokki dañde ɗum. Ndokki dañde ɗum, yeah, yeah. Artade jese maɓɓe, Allah waɗi ɗum. Yeah, yeah. Amine lawol ngol, saydi abo min. Cormami, cottumami, minen kecci ɗum. Yeah, yeah. Kaw Bani a waɗum ñibde. Nange fuli mbiyara haɗu ɗum mudde. Mo Allah rokki bib jewol kaɗo ɗum diwde. Ɓurane hooram jogorani iwde. A huɓani a waɗum ñibde. Nange fuɗa mbiyaɗa haɗa ɗum mudde. Vraiment très content de votre comment, participation. On a vu cette geste, comment, de bons gestes. Vraiment, on vous remercie, on vous remercie infiniment. Vraiment, ça, c'est un bon geste, quoi. On est tous contents. Vraiment, ça montre que vraiment, vous êtes là-bas, mais vous tous, comment dirais-je, vous pensez à votre village, quoi. On vous remercie vraiment, ce geste, encore une fois, en tant qu'ICP, Bandiougou Diop. Kadi kongi ɗi, rime bit, ɓeyde kadi sonji ɗi. Wulunde yalta, jangam ri dombi ɗi. Mi halaka, ɓe pamatano coɓɓe ɗi. A waɗum ñibde. Kadi rentat ko hamme, sen poteste no an pek yalla tande. Oh, non, non.